weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wudduru e nder galle bayal abdoul djinda kon waktu yoni ha to tiggere yene e nder galle mikailou ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal ujunnaje 6 e capanɗe 8 oto mini kara ɗe mbiyata Sékou Sarif ko ɗiɗo henna kay jogori hiñede gam ƴeewede ko jeeyi ɗi accident ji fuɗɗi ko tati hanki ha ɗiɗi lewru me e wiide jagorɗo ya gara hayso tawi woni hewɓe sofreɓe dogoɓe nder leydi ɓe kolliti hen mette mumena to leydi Mauritanie hoore jagoɗe ndi batu hanki hakkude mum e catal tambiɓe ndema maaro e nder leydi holliti fandare mabɓe ko ɓeydude saldu ndema maaro ha Mauritanie ɓuura wawande hoore muɗuma to leydi Mali teskama guila ɗi fitinaji mbaɗi toon to moyen orient ken tolno e balɗe 5 AES Mali Burkina Faso Niger Konngol haalani hen ñande 23 nduleru février mandilo hen ndu hoore jeyagoɗo leydi Mali joɗodinoma e ambassadeur mo leydi Iran kesso garɗo toon to Guinée Conakry o wiyete ko Thibou Camara omo ɓattino wonande Alpha Condé kam bifta hanki toon to galle mum dinguirayi wi bani ko debbo ko oto ɗiɗi hinde mintaweɓe ko ɓena garnimo ɗon kabaruji men malamina to Burkina Faso Ghana Nigéria RDC Congo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustra jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kawis eki lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah
sa yiɗi jokkondirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo men guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mona Seydou Abouba en ñaguima yaafuya noon to banggue lowre men YouTube to ɗeɗo henna balɗe wonande rewintoɓeɓe ene wanno caɗele to banggue technicien o seeɗa ko ndeɗo henna balɗe ene gasa ɗo e kikiɗe ɗen gueɗe kala ma deftu lawola ma en jaton to cuuɗi men dulmaji demɓe wonande jaltugol aduna jinnaɗo men biyetenoɗo Alhassane Bari walla ni ɓurandirede Alhassane Soro ɗum noon ko hanki o wirano e dow inde ceerno Abou Baydi Kawa e dow inde ceerno Alpha Djibril Kane e dow inde ceerno Samba Bari woni Baba Samba Bari aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe arnoɓe toon hawride wiwirde e dendagal noddunoɓe hemnoɓe arde kala aɓe dutta men duwaw nonne kadi wonande caggal jaltugol aduna Baba Alhassane Soro mo ganduɗa ko cettanaɗo moƴƴere no feewi ko gando newiɗo joom haala moƴƴa jokkowo enɗama jaadiɗo jamma e ñalawma kanko on Sambari mo ruttude aw dendagal bandiraɓe julɓe kala mumena jahaten ko ton to luksey baggorgol taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane wowi wadde kala kikiɗe arande men e toɓɓere ko fati diine taw kadi koye kumpital men nde tawno diine jeeya koye actualité ɓuɗon actualité kala ñalawma ceerno Ibrahima Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɗuɗɗe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo garodirɗen e julɓe ɓe ceerno Abdoullahi Sarr wutteji joyi ene ngoodi are riwayuji joom defte en wutteji joyi ene ngoodi wutte hen fof ene jogui sabunde muɗum kadi kala hen wutte neɗɗo fof ene wawi ɓornade hen wutti so tawi neɗɗo ɓornima hen wutti noon so tawi ala nden ɗon sabunde wutte o ene tunwa ene waɗa tasuji ene gakka holɗin wutteji joyi ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr wutte gadano ko gandal neɗɗo fof ene wawi jogade gandal debbo ene jogo gandal suka ene jogo gandal gorko kadi ene jogo gandal mawɗo kadi ene jogo gandal noon holko woni sabunde muɗum sabunde gandal ko nunɗal so tawi a woni gando a wona nunɗuɗo gandal maɗa gakkat alay saago jogoɗa sabunde nunɗal goppira wutte gandal ngal wutte
teɗimmo koko wiyete gilli ko yiɗodirde gilli ene wona hakkunde gorko e gorko ene wona hakkunde debbo e debbo ene wona hakkunde cukalel e mawɗo ene wona hakkunde mawɗo e cukalel ene wona hakkunde ganndo e mo wona ganndo ko wiyete gilli ko yidde holko woni sabunde muɗum ko hoolare so tawi Allah waɗi gilli hakkunde ma e neɗɗo alay sago jogoɗon sabunde hoolare guppiron wutti o ha laaɓa ɗum woni cehilagal ngal walla gilli ɗi mbasa gakkude wutte tataɓo o ceerno Abdoulaye Sarr ko enɗam ko wiyete enɗam ko ene wona hakkunde debbo e gorko ene wona hakkunde debbo e debbo ene wona hakkunde cukalel e mawɗo ene wona hakkunde nayejo e mo wona nayejo holko woni sabunde enɗam ko jurum ay so tawi en goni enɗam gotam hay goto men yurmota ko goɗɗo on enɗam ɗam tun wat alay sago mone men fof jogo sabunde jurum wuppira wutti enɗam ɗam ceerno Abdoulaye Sarr sabunde nayeɓere nde ko dewgal ene resdire alay sago debbo e gorko ko kanumen kewi resdirde so tawi ɓe desdiri noon alay sago ɓe jogo sabunde suturo ɓe cuurodira e so tawi en desodiri en cuurodirani mone men fof ene suurta goɗɗo on dewgal ngal tun wat sabunde nde alay sago ko suturo mone men fof suura goɗɗo on ko nde ɗo sabunde lawƴata dewgal e sabunde joyeɓere nde ko jawdi moni kala Allah ene luɓora ɗum jawdi debbo ene luɓore jawdi gorko ene luɓore jawdi hay cukalel ne wawi luɓorede jawdi mawɗo nayejo ne wawi luɓorede jawdi so tawi noon neɗɗo luɓorama jawdi holko woni sabunde mum ko barke so tawi neɗɗo joguima jawdi ha heewi jawdi ndi ala barke sen jiiɗi mbiyen haydara ala ko nde firti alay sago kanko oɗo joguiɗo jawdi ko mawo jogo barke nde wawa wuppirde wutti jawdi ndi ndi wona laamdi ndi wona jondi e guite yimɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala goto e meɗen mo Allah luɓori ɗiɗo wutteji wutte fof yo yaade sabunde muɗum so tawi neɗɗo yaadine sabunde muɗum socca ɗum ha laaɓa gandal sabunde mum ko nunɗal gilli sabunde mum ko hoolare enɗam sabunde mum ko jurum dewgal sabunde mum ko suturo jawdi sabunde muɗum ko barke o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane mo liksebe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ibrahima Saydou Kane to liksebe gorgol a jarama woni wasiya labɗo ceer yalruko en nande e jabde e famde kame hutorade kala muɗuma fitinaji baɗi toon to moyen orient jeeyi sababu fayre mawde kay ɓen yahoɓe toon to umra ngam juuroyade annabi o sallllahu alayhi wa sallama kala hitande hewɓe kay ne kewi ƴettude laaɗi men diwoje ngam yaade wonande toon to makkatul mo karrama to boowal laaɗi diwoje ngal AIBD hewɓe kay yahannoɓe toon to umra oɗo saaha ene jogui en ɓerɗe ɗiɗi ngam kulhuli kame fayre eɗin sifaji taw kadi wonande ko ɗin misilaji e bomboje tawete toon ɗum ko caggal wonande Qatar e Émirats Arabes Unis woni Dubai nde gaari laaɗi mum diwoje kala taw koye dow oɗona sifa G7 eɗen gandi ko syndicat ji jangguinoɓe jangde e nder leydi ndi ha hande ɗaɓe goni e mette mawɗe no fewi hande o noon hewɓe mabɓe jaltini ɓen sukaɓe janggoɓe ngam hollirde kay so tawi laamu ngu ala ko himmiri so wona haare faade mabɓe kamɓene oɗo saaɓe keeɓi habde laamu ngu ɗum ko caggal mayirɗe lewru février maɗen ndu nde ɓe jano kay ƴewoyde joɓƴele mabɓe ɓe gaari ɓe tawi ene usta hen no fewi ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi tene ɓe kolliti ɓe goni koye fodde wonde seppude nde tawno ɓe keɓani fodde koɓe gulliti ko kono kadi ɓe kolliti wonande kay ndeɗo wolde ɓe dartota ko hen so wona ɓe keeɓa hen polgo jagorɗo yagara yago bajjemne ko wino ko fuɗɗima hanki o wonande autoji ɗi hinde minicar taw kadi ko baɗɗi 12 place ha fayen ma 19 place ko ɗiɗi hen goni kiñeteɗi ƴeewe beele wona kanji mbaɗi caɗele dawde teska kala accident kalɗo waɗi ko kanji keewi pittali kewɗi ene keddo e ɗi booli hewɓe ne mbarma hen jawɗele kewɗe
enen bona hen ɗum jeeyi sababu noon gouvernement leydi ndi taw ko jagorɗo ya ngara o ƴetti pellital ɗum ko fuɗɗade hanki o ɗo e lebbi ɗiɗi wonade tan tati lewru mars ha fayma ɗiɗi lewru mai 2026 gonaɗo henno hakkude an kame jamñaje ken tolno e ujunnaje jeegom e temedde jeetate capanɗe jeetati ɗiɗi minicar ɗi hinde Cheikh Sarif ɗiɗo kala ma mbaw hiñede ha ƴeewe finoɓe toon to Kolda Tamba Matam hay nokkuji kewɗi kala kolliti kañumen dogata ko toon dogani faade Dakar suyama on gonɗo toon yo ittu auto mum waɗa hen carburant mum araga hen auto mum hiñe wonda ɗum ko dépasse mo alana ɗum tene ala jatigi Dakar ala haydara so ari koko ñamata koko walata tene faadi ha maayi tene wona yettima tan a waɗi a yeehi ɗeɗo gueɗe kala ko feere musɗo wonantaɓe ɓe kolliti noon jagorɗo ɗum ɗo ene wawi sarede nawe hen banggue Tamba ɗuma Kolda ɗuma Matam hay nokkuji goɗɗi kala mbeɗen wonɓe toon ɓe ɓuuri wawde newnande ɗumen wadde ko fate contrôle auto ji men ko fate visite technique beele auto ji ɗi ƴeewe so tawi aɗa celli walla ala ɓe cellani ɓen sofreɓe taweteɓe toon to Kolda ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum haydara tena ɓe ñaagui jagorɗo kay wonande poste contrôle waɗete toon auto ji mabɓe ɗi mbawa hiñede taw koye dow oɗon sifa gartaten ko gonnoɗo jagorɗo rewɓe kame sukaɓe e laamu Macky Sall wonno on woni ndeyi Sali Dieng hanki o noon o laɓɓinama ha laaɓi e ñawore leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal nde o tumano wonande kay omo dirtini ken tolno e 52 millions koppareje franc CFA taw koye fond wonande Covid-19 e sagal laamu magom caggal nde o nangano o accita o wanno koye contrôle judiciaire to wonno koye jimandi laamu leydi ndi oɗo saha noon wonande o wellitama ha laaɓi ɗum ko caggal wonande kay teskedemo hay mbuɗu o disnani taw koye dow oɗon sifa suudu ñawore towndu ndu wullita faade muɗum maître Moussa Bocar Thiam oɗo saha wullitima diɗɗal avocat ji ɗi kala o saaha nde dartinta wonande n wullitande ko fate ko happira ko o holliti ɗum hayso hiñama ala kala ko tawete e makko haydara o hollitini avocat ji nde mbawata kay faddade wonande oɗon sardi mo wiya omo rewre e dow muɗum gartaten koye dossier Pape Cheikh Diallo kala ñalawma garɗon e ɓeydo tan layde e nder leydi ndi Sénégal ken tolno 37 kañumen goni nanggaɓe hen 32 nana e nder kasoji heddiɓe noon mbaɗama garde à vue e dokki hiñede taw koye dow on sifa ko gendarmerie brigade mo Thiès kañum teeɓi sagataɓe nayo ɓen nayo nangaɓe ɓen nayo nangaɓe ɓen nayo nangaɓe ɓe nanga ko toon to Thiès taw kadi ko toon to Thiès ɓe nanga ɓe nangaɓe hen goto ko en Diop ko étudiant ko étudiant goɗɗo noon wiyete ko A Diallo ko étudiant arabisa goɗɗo noon ko duuɓi 24 yarata goɗɗo wiyete ko Hassa Masali onne kadi ko commerce kañum ko duuɓi 31 yarata ɗon tan ɓe mbayi haɓe timmin nayo kamɓe nayo kala kanko noon cakkitiɗo o ɓuuri famdude mabɓe on yarata koye duuɓi 22 on woni biyeteɗo de Mbaye on noon woni neleteɗo woni tan yahowo ene ƴeewoya ene addoya woni intermédiaire jahowo tan ne gueranaɓe ne adda kañumne koye dow on sifa kamɓe kala noon koye dow on dossier ɓe nanga ñalawma hande oɓe jogori darade e yeeso wonande procureur tribunal Pikine Guédji waya jeheten ko toon to Diourbel la mairie de Diourbel mairie de la commune de Diourbel maire o woni Malick Fall yaltini sarɗiyeji keesi ɗin sarɗiji keesi noon ko yidde ɓamtude faggudu commune muɗum kono kay koye taxe uji ɗi jogori ɓeydude e gueɗe jeeyeteɗe nder commune o kala holliti noon so tawi kay woni oɗo saaha mo gonɗen ko puccu walla ko naggue yiyeya won pawdi ndi o fawni hen ene ɓuura kay so tawi ko naggue ko 500 so tawi noon ko puccu ko 100 ɓeyda hen kono foof mum tan ma iw ɗon ɗo wonno ma iw ɗon ɗo wonno 700 ma yaha wontoya 400 mbuɗu
taw kadi koye kala lewru ko wona ɗum ko noon yeeɓe liɗɗi ɓe ɗon kadi ɓeydama hen temedde ɗiɗi ɗo wonno temedde ɗo wonno temedde joyyi wattama temedde jeegom mbuɗo hewɓe noon yeeɓe toon kolliti hen metti mumen mawɗe no fewi taw koye dow oɗon fanno tribunal de Tambacounda udditini hanki demuɗe wonande mbiyeteɗo Biton Coulibaly ko suka malinajo mo duuɓi 30 nayya ko desɗo ene jogui ɓiɓɓe tato kañum fawra jungo ngam yoɓade fittandu deno biyeteɗo Aboubacry Kanté ɗum noon wonno ko nogase tati lewru août 2024 kanko noon hanki o dari e yeeso tribunal caggal nde o wulno noon wonande hewɓe cettima o hollitino ma o yan e nder en oogirde kanŋe ɗo on garda ɗo ma wujju toon ma o yoɓa fittande on caggal noon on noon o waɗi ngal ɗon badal caggal nde wulno caggal o qirliti kanko tigui waɗi ɗum ñande 12 dole lewru mars nde gonɗen ko nden ñawre makko yanata laaɓa procureur noon holliti fandare mum ko yo soke kaddi gurdam e nder kaso jeheten ko toon to raneru trafic de drogue ko goto wiya toon teɓ o nanguira ko 11 kilogramme huuɗo bonko ko o nanga koye ladde nammari kene foto wonde kilométre uji 3 hakkude Houdallaye kanko noon nanguimo ko gendarme mabɓe raneru oɗo sa waɗama garde à vue leskoji ene jokke dow oɗon sifa to karanga tonne kadi ko ene tolno 49 kilo huuɗo bonko ko woni nangaɓe tonne kadi on sifa wonande leskoji ene jokki e dow oɗon sifa horejo gonnoɗo horejo leydi Sénégal hono Macky Sall caggal nde hollita ñande altine nde wonde horejo leydi Rwanda horejo leydi Burundi kam woni gardiɗo union africaine joƴƴini ɗereji makko ngam yiddemo wonde candidat jogorɗo yidde lomtade Antoine Guterres taw kadi kato joɗorde fedde gotago windere wonande gouvernement mo leydi Sénégal ɓe jalti e deƴƴere mabɓe ɗum noon ko konnguli jagorɗo toppitiɗo Sénégal naɓe caggalidi Cheikh Niang o holliti wonande kay kamɓe ɓe tinani ni ngol joƴƴingol ɗin ɗereji ɓe tin ɗum tan koye médiaji caggal mum noon ko nden lettere giwɗo toon to Burundi wawi yettade galle lamorgo to ko wona ɗum ko noon horejo gonnoɗo horejo leydi Sénégal hono Macky Sall wawino windude lettere ngam teddinirde on lettere ne tawe e juuɗe horejo leydi o holliti ko woni yeeso noon daɗani guese ɗen gueɗe kala ma ƴewde ko wona ɗum ko noon to loni ngam joɗoyade toon Macky Sall Aliou Tine ne wondi kadi e pelle kewɗe Oumar Sarr e pelle syndicat ji kewɗi kay APR e yaadiɓe mum kala ɓe kolliti kamɓe kala o sa gouvernement leydi Sénégal foti ko jaggande koyngal Macky Sall ko fati e oɗon sifa muɗɗuma ɗumuddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genindi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie hoore jaggaɗo leydi ndi Moukhtar Ould Diaya hanki o yuɓɓini jonde hakkude makko e tambiɓe wonande goomu tambiɓe ndema maaro fandare makko kay ko hoorejo leydi ndi e discours mum mo wanno sanga nde yilloyi toon to gorgol holliti o saha yidde mum ko leydi so remata tampaɗa ɓiɓɓe leydi so ndemata tampaɗa kono yidde makko ko yidde ƴellidde wonande calɗi ndema tenti noon ndema maaro e nder leydi ndi kala ƴetti hen peeje mawɗe no fewi beele leydi ndi ɓuura tigui wawande hoore muɗum kaldigal hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie ne wondi kadi e gollorɗe ɗe canadien ko fate banggue yiilade ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi kamɓe ɓamtare mum taw koye conférence gasowo hande puɗɗiɗo goo ndu lewru mars ko hande gasata toon to Canada noko mbiyata Toronto ɗum noon ko hakkude Tidiane Thiam kamɓe ne wondi kadi e gardiɗo société ji ko fate banggue jiltoɗi ngaaluji e nder leydi toon to Canada jewtidi ko fate ɓamtare leydi Mauritanie ngam ƴamdemo joomen ngaaluji beele mbawa kay arde gollade e nder leydi ndi Mauritanie kono wo yewtide président gardiɗo Kinross ko fate banggue gollorgal canadien e nder leydi ndi leydi Mauritanie jektoɗen ha joni koye nder leydi Mauritanie gartaten koye nelaɗo wonde république tchèque ɗum noon ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi tchèque kam yettini ɓatake talkuru
ndun talkuru noon o yettini ɗum koye Mouhamed Wulmar Zouk woni jagorɗo ko fate gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie on noon tottimo ɓatake faade hooreji leydi Mauritanie on ɓatake iwi koye hooreji leydi République Tchèque on noon woni hen ko bismago hooreji leydi Mauritanie nde arata toon to Tchèque ngam ɓeydude jokkodiral gelli kame cehilagal hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala ko ɗum konon to banggue golle kame faggudu kala e nden kay kisal ɗi calɗi kala ɓe mbawi haalde hen gueɗe kewɗe no fewi jeheten ko toon to région de Hawdila Sharqi yuɓɓinama toon ñalɗi fesgo dabeje woni vaccine de ɗum kene tolno e 1,5 e capanɗe nayyi e nayyi da capa 1,524 woni nagge ko vaccina taw kadi nayyi ko nayyi bawɗi jogade ɓirande mawde no fewi beele kadi kosam ɗama wona kosam celluɗam tebbuli ɗi gona tebbuli celluɗe no fewi jeeyi sababu noon wonande jaagoɗɗo gaynaka leydi ndi beele dabeje ɗe kala gona e cellal e kisal gam teskede wonande so tawi toppitaka o saaha en gasa ma addoy hen rafiji kewɗi no fewi gam o saaha fandare leydi Mauritanie ko diwan nema ha toon to Hawdel Sargi kala ko nde Mauritanie wawanta hoore mum to banggue kosam natta jiggoyade caggal leydi muɗum gaten koye galleji weeyo ko fate internet wonande matele heeɓi jeenari mawdi no fewi ɗum ko toon to Madrid gam teskede e nder Mauritanie kala kamɓe ɓuuri moƴƴude weeyo kame région to banggue internet ha e banggue to banggue téléphonique mobile e ɗiɗon fannuji kala muɗum ɗumudi kumpital men toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali jeyeten ko toon to région des 100 noon ken tolno e hewɓe doga molto en iwnoɓe Burkina Faso sukaɓe hewɓe puɗɗima mawnude teni ngala kayitaji jibinande ko wiyete acte de naissance wona ɗum ko noon autorité ji ɓe darima hen beele ɓen sukaɓe mbawa heptinede e nder leydi Mali kono kadi mbawa tigui wonde sukaɓe janggoɓe heptinteɓe woto suko mawnude tan ronka dañde kayitaji wona ɗum caɗele mawɗe no fewi wi Issa Sanogo holliti hen darde mabɓe mawde no fewi oɗo sa sukaɓe hewɓe ballitiɗum men ha mbawa hebde kam oɗo sa ko fate kayitaji jibinani beele jokka jangde mumen jogo kayitaji men hollitama hewɓe noon ko mawɓe kono haɗo hen ngala kayitaji keddoɗen koye leydi Mali gartaten koye fitinaji bannuɗi toon to Moyen Orient jokkuɗi hande balɗe 5 muɗum gilde noon teskam AES eɗen gandi ko leyɗele tati dendinde sembeji mumen woni leydi Mali, Niger, Burkina Faso, Konngol yaltani taw te ñanno gase tati lewru février Abdoulaye Mayiga ko hoorejo jaggoɗo leydi Mali dañino jooɗodade e ambassadeur mo leydi Iran gam kaldigal ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mali kame leydi Iran kala muɗum to Guinée Conakry wonande Guinée Conakry o wiyete ko Tibou Camara kanko Tibou Camara noon omo jeeya e ɓattinoɓe Alpha Condé holliti ɗum noon wonande ko Hadja Asma'u Camara kame Hadja Bintou Camara ɓe kolliti wonande ko otoji ɗiɗi taw kadi koɗi hinde gendarmerie arɓene mbugui jeese mumen woto jiyede ɗum ko jamma sanga 21h toon to Dinguiraye e nder galle familial ko ɗon ɓe ƴettimo ɓe nayimo andaka noon ko jeeyi oɗon sababu otoji noon koɗi tati ɓe gandani hayto nawa ɓe kolliti en noon mette mabɓe mawɗe no fewi to Guinée Conakry keddorɗen wonande suudu sariya ndu CEDEAO waɗi jillu mum gila hanki jillu ngu noon ko jillu balɗe ɗiɗi woni hanki e hande gadi yindirdemo wonande kay autorité ji judiciaire leydi Guinée gam artude dossier ji kewɗi no fewi taw kadi dossier ji gonno ko yankour caggal muɗen gandi leydi Guinée natini no kuddata ko sa Guinée wawi reftinde hoore mum ko fati e ɗeɗon gueɗe kala to Conakry teskede wonande station ngaji koma daga tan ha ngooɗa beele keeɓa carburant ko caɗele mawɗe no fewi tene gouvernement o yaltini communiqué holliti wonande carburant mankani e nder leydi ndi kono ɓe kalani ko jeeyi sababu taw kadi ganduɗa ko ɗi ranguji kewɗi kay taw koye station ngaji
service jeeyodi ko fati e carburant to Burkina Faso police waɗi fiyande mawde no feewi jaggi fedde bandiji ɗin bandiji noon jeyaka e nder leydi Burkina kamɓe kala koɓe hoɓɓe ɓe jogui ko pistolaji automatique kamɓe cartusaji e gueɗe kewɗe no feewi aɓe kela aɓe mbara aɓe bifto ɗe gueɗe kala tewni kadi ɓe joofam peɗeli e wargoji kewɗi no feewi taw kadi koye jangoji ɗeɓe mbatta yoga e galleji mawɗi gam tettude jawɗele tettama e mabɓe noon otoji ɗiɗi ɗiɓe gujji kamɓe motoje kewɗe no feewi tettama e mabɓe halis ma wonoy nogas e ko fayi million tettama e mabɓe drog kewɗo e ɗiɗon fannuji kala o saabi qirlima kamɓe mbaɗi janguji kewɗi to Ghana gouvernement leydi ndi caɗele tawete toon to moyen orient ɓe kolliti ɓe dartini laaɗe mabɓe diwoje walla ni ɓen hajjiyanko mabɓe to banggue umra yahoɓe toon waɗade umra mumen toon to Madinatul Munawwara ɓe dartini ha di o saaha so tawi gueɗeɗe kala ndewi lawol hayran so tawi rewani lawol jomen jooɗo ɓe guitti tonggode fade banggue ambassadeur aji mabɓe taweteɓe toon to golfe beele ɓen mbawa fabade suka mabɓe taweteɓe toon to Nigéria hoorejo leydi ndi Bola Tinubu Ahmed yeddi tan ha memi leydi yeddi wiyede kay wonande defo mum yiɗino posnude ɗum kono noon mataw o yawi tinde ɗum ɗum hollitama wodani wi porte parole makko kanko on Bola Tinubu biyeteɗo bayo a onon holliti kala kayɗo kan haala iwno yoga e médiaji yo rutto sokkito toon ɗum wodani RDC Congo Washington ɓe jowi office ji tati nayni office ji nayyi jeeyaɓe Rwanda ɗum noon ko teskede Rwanda ne wallita rebel mo M23 caggal mo hollita wonde wona kañum waɗi ɓen natta toon to États-Unis d'Amérique lawdin ɗum ko Donald Trump joolam jaberi Iran ene jokki joorede misilaji gulɗi jawloni toppitiɓe haqqe innama ade ɓe kolliti tan e nder balɗe joyi ko temedde jeetati neɗɗo fuɗɗi wasde pittali mumen ko noonne kadi Iran kañumne holliti gonata ene ayno kañumne ko fati banggue wonande piyande gulɗe jaw fa toon to Tehra fade kadi e basuji Amérique naaɓe ɗum jeeyi sababu caɗele golfo hande ɓurɗe teskede ko ɗum ko noon nayyi hande ndu lewru mars ko hande wonno ruttude teddungal hommage wonande Ali Khamenei télévision guendi leydi holliti ɗum dirtinama kono ɓe kalani ko holon saaha Liban o ñalawma hande armée leydi Israël fuɗɗima nadde noon no feewi yogay leydi ndi ɗum ko caggal ɓe dewi ndi bombude situji kewɗi taw ko Hezbollah en ɓe ganduɗa nannuɓe koye men e nde haare nde haare nde Israël ummini contre Iran caggal kamɓe ɓe darti o saaha hewɓe geggi giwi e nokkuji mumen to banggue Iran hewɓe kadi geggi ɗi nokkuji hanki o noon Israël holliti bombi nokkuji kewɗi ha tenti noon ɗoɓe gonno e bureau de vote gam suɓade hol jogoɗo lomtade Ali Laytlay Khamenei ko noon ɓe kolliti won pittali kewɗi ɗiɓe nderguitti hen Espagne o saaha koko sali ha memi leydi wonande haalande Donald Trump eɗen gandi Donald Trump oɗo saaha koko holli doolam doolagu fade leyɗele Europe alay saago ɓen guitta basuji mumen to banggue koninkoɓe tottaɓe beele ɓattitade Iran gam fiide Iran piggal musgal no feewi o saaha Espagne holliti loppet ala e ndeɗo hen haare Donald Trump holliti ɓayde ko noon mami sattin jeeygu hakkude men walla mi dartina ko ay wonde kala kanko on gardiɗo hoore jagorɗo mo leydi Espagne holliti loppet ɓe ngala e ɗeɗon gueɗe ko fate cangol ɓurgol rewede ngo maayo ngo mbiyata dolmosi mo ganduɗa toonne kadi laaɗe kewɗe juukima toon donki ɓennude o jeeyi sababu noon caɗele ɓeydugol pétrole gaz e nder windere nde kala eɗen gandi ɗon jeeya koye Iran woni lappol ɓurgol mantinade ɗon koko bonna no feewi jeeyi sababu noon laamu leydi France gardugol Emmanuel Macron holliti jippini wonande taw kadi ganduɗa ko mbeɗu ganduɗa ɓeɓe inniri Charles de Gaulle ko ɗon laaɗe mabɓe diwata kañumne gam bomboyde nawde ɗum to maayo Mango to tambade nden ka kisal hono ɓe mbaɗi toon to maayo Woɗewo ngo e wiide Emmanuel Macron oya ko ɗum ɗa ene ɓuuri mantinade e nder kabruji men taw kadi ko toon to moyen oria ɗo ganduɗa hande
fitinaji mawɗi ne toon ene ponno jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca en keɓani ma en garto he makko ñalawma janngo o so haaji jomiraɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal keɓɗen kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jamal hiraneno